weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mairie to kasga to seeno busoɓe to hayre mbara to hayre law to hayre gollere to juude ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadimo ceerno Ndiaye Ba ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Boubou to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie caggal nde Birana Da Abeydi wanno ɗaɓɓuno yafuye kay wonande yimɓe makko wannoɓe haalande musne kay faade laamu ngu ɓooyani mum tigui ko activité uji ɗiɗi tawa ko jeeyaɓe e landa makko walla cetal makko ira mbawi tigui woppitede to leydi Sénégal alkamisa hanki o tigui alkamisa hanki o kadi Farba Ngom waɗi record woni tigui so ɓurde hewde kay ɓayde e so ɓurde hewde yimɓe kay aroɓe yi visite ɗum toon to kaso Maurice yimɓe hewɓe noon umminoɓe guila to Fouta ha e yoga e nokkuji e nder leydi he kotini keɓani yiidemo Allah e keewal yimɓe to leydi Mali ma jaaha to wuuro witengo Sebabou armée leydi Mali e gollidiɓe mum ko wayno Wagner ɓe kullirama tigui ɓe biftima toon walla ɓe ƴetti toon fodde 60 neɗɗo tawi foof kadi ko fulɓe guila nen 15 noon faade oɗo saaha joni hay goto anda to ɓe keedi kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi France to leydi Corée du Nord to Pakistan to leydi Yemen ha to leydi Yemen ha to leydi Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni pren pacciren mi hirndana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela hayo bela mi dañi bela mi joftay bela ceerno Djiby docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow le grand guérisseur Allah luɗum gandal safru rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo le grand guérisseur en yawnana ɓen wonduɓe kiste wonduɓe fibrome rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno walla mbiyen docteur Djiby Sow ene yawrani ɓen usuraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala le grand guérisseur en andino dendagal kilineɓe makko wonde oɗo saaha joni omo yiiti leggal tawi ko leggal kesal ngal leggal dendagal rafi o fotiri to banggue gorago kay so tawi on jokkodiri joni kepta cagatagal ma hano hannirta ni docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene yawrani ɓen arsigaji kippi wonduɓe dabaruji weddaɓe korte le grand guérisseur docteur Djiby Sow en andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to Kidira sa yiiɗi jokkodirde makko walla yiiɗi hebde ko ɓurɗo labde mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko kumpitiɗo joguiniɗo gandal ko waɗata ko docteur Djiby Sow mbadden danɗo faade makko tajire dambi aynaɓe kamɓe woni sippoɓe ɓuuri woɓɓe dane ngujoɓe jubbine to e
salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko baɗɗo wittoji tigui ɓettuji to banggue gande ɓaleje to gande daneje kala gorko mo melga wuuro jinneji ko gando tawɗo kadi gandal e nder galle bamum gorko mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe kista fibrom dogam sitta gorko mo melga wuuro jinneji ene yaranɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ƴakkoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yaran ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate hayso prostate ma koko ɓunno haala ko heddi so wona opéré so tawi a jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji rafi dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawrani ɓen ustoraɓe gorako yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui base mum to Dakar en tawi ɗo miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 gorko mo melga wuuro jinneji sa yiiɗi jokkodirde makko e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie numéro makko mbatta ko 46 94 21 91 numéro makko leydi France ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade gorko mo melga wuuro jinneji mande Mansa Keita ko pullo hen banggue ko maniganke hen banggue gando bindi joom gandal jaadugal e jamanu gandal jaadugal e jamanu gandal jiitongal guite gandal kadi memitongal jungo mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yaadude koye ngaluji taw ko ngaluji coɗotoɗi e nder less leydi ko wayno jama ko wayno or kanŋe boksita e dendagal ngaluji coɗotoɗi e nder less leydi so tawi koye on fannu dillata jokkodir e mande Mansa Keita so tawi aɗa yiiɗi sertude e basal ha laaɓa mande Mansa Keita ko gandaɗo no feewi e nder dongre Afrique ha tengti noon to kanŋe to jama to boksiri yiirete to leydi Côte d'Ivoire Burkina Faso leydi Mali Mauritanie Angola Mozambique Zambie dendagal leyɗele to kanŋe to jama to boksidi yiidete kala hen de mo mbiɗa mande Mansa Keita ma wiya o hayartu ayi gando ayi nunɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo mande Mansa Keita tengtinde nunɗal makko so tawi on jokkodiri o namdata komo hoore kuɗol o namdata komo avance ala o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha keeɓa ko jiɗɗa gadda ko kalduɗon mande Mansa Keita sali tan ko janfa mande Mansa Keita mbiɗen ko gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue omo tawe oɗo saaha joni to Ségou e nder leydi Mali so tawi a yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 mande Mansa Keita ko gando mande Mansa Keita ko newiɗo sanne sanne mande Mansa Keita ko nonɗuɗo mbadden dando faade mande Mansa Keita
gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayinde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗuma Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni aljuma 17 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji mon e ɗemgal pular sowta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie putorɗen alkamisa hanki o 17 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi laamu leydi Mauritanie woppiti ɓe ɗiɗo taw ko activité uji ɗiɗi jiyaɓe kay e catala ira noon ko ngal biranda abeydi ardi ngal ɓe nanguir ko nangganoɓe noon koɓe nangganoɗe ɓeɗo coka oɗo saaha kala ɓen ɗiɗo woppitaɓe noon ɓe woni oɗo biyeteɗo Warda Ahmed Souleymani wondude e tawi ko maire adjoint commune mo Tayareta biyeteɗo Mohamed Maysara Samba Warda noon kañum noon sokono koto kaso rewɓe mo nakchat ɗum noon ko gila darde lewru avril gonɗen du ko biyeteɗo noon khatri wulaji kañum portenomo plainte so tawi ko Mohamed Maysara Samba kañum wonno kañum o wonno ko walno tigi ko haalande makko emo ñiŋa hen hoorejo leydi ndi e joga e jagorɗe mum kala ko waktuji seeɗa noon caggal kayde biranda abeydi wonno conférence mum waɗi haalande mum ñaagui yafuya kay faade ɓesgu laamu leydi ndi kala faade hoorejo leydi ndi faade cuddiɗo hoore leydi ndi e faade hoore jaggodde ko waktuji seeɗa fawi hen ɓeɗo activité uji ɗiɗo mbawi woppitede ha ɗo hannirta ni mbatti kay fofde kenal lakkitare oɗo saaha joni ene tawe to galleji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Cosmos énergie holliri wonde ɓe ƴetti not kay kabaru wonde kay ko BP PLC woni taw ko opérateur holliri kay wonde bateau gadano tawi ko dimduɗo gaz naturel liquide fié woni ko wiyete GNL
FAL bato o kay chargi ha wi dakka tawi kadi koye dow sécurité ha timmi kay o tawa kadi o ƴetti oɗon gaz koto ɓundo witende Grand Tortue hami yi woni GTA e nder maaje kaɗɗe tawi ko keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawi woynu du ko leyɗe ɗiɗi kañumen ndendi nduɗon woyndu gaz bato gadan noon mbiɗen tigui rimdi oɗon gaz fawi tigui faade caggal leydi e oɗo saaha joni gendi Mauritanie wondude gendi Sénégal tawtuyi kay leyɗele tawa ko leyɗele limteteɗe kay joguiɓe gaz e gaz caggal leydi bateau ɗiɗaɓo kadi nana rangi oɗo saaha joni ɓoyata kañumne ma rimdo gaz bateau ji noon tawi ko dimdoji ɗin gaz uji woni biteɗi FLNG charge uji gaz ɗi goto e mabɓe kala no goto e ɗiɗon bateau ji noon goto hen kala ene jogui hattani kay wawde rimdude ha ɗiɗi piccal jeeɗiɗi million taw ko ton kala hitande ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jen ha toon to Rosso Mauritanie laamu Rosso duppi alkamisa hanki o marchandise uji kewɗi no fewi tawi kadi koɗi moƴƴani ɗi mbaɗaka barket heɓanoɗi kay e juuɗe commerçant ji walla waɗoɓe trafic ko wayno drogue ko wayno sangara e ko wayno poɗɗe ɗaynoje e faux médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani wondude e marchandise uji cuytuɗi Moustapha Woul Saïd kañum woni procureur de la République près du tribunal de Rosso holliri tigui wonde ko wonde tigui o holliri tigui wonde ɗiɗon marchandise uji duppaɗi tawe hen kay no gas jeetati kilo tawi ko drogue wondude ujunnaje 3 e temedere butela walla kanet tawi ko sangara e gueɗe kewɗe goɗɗe ɗe ndewani lawol ha joni ko leydi sen umima toon to Rosso ko ɗon tacci tan payanto leydi Sénégal Ibrahima Ndoye ko procureur o waɗi conférence makko de presse to parquet de Dakar alkamisa hanki o 17 lewru avril ko fati kay alhaali enquête gonaɗo e oɗo saaha joni ko fati e borjinugol haalisaji tawi ko fond Covid 19 e nder leydi Sénégal o holliri tigui holliri fandare kay e yidde laamu ngu ko artirde kay dendagal ɗina koppereje haalisaji tawi ko détournoɗi mbawa tigui rentidede tedde tigui artire ha yetto e juuɗe ɓesgu leydi ndi o holliri noon e nder fuɗɗiɓe convoquede he waɗi hen kay nangganoɓe mbawi tigui yobde caution ɗina caution ka taw haalisaji kewɗi ma mbawi yobde ɗina caution ngaji noon ne mbawi hebde ko wiyete liberté mumen tawi ko liberté provisoire walla sous condition e nder ɗin haalisaji noon ko fuɗɗi rendinede hen ko o holliri tigui yettima tigui temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeetati million feccere ko fuɗɗi tigui rendinede tawa kadi ɗiɗon haalisaji kala holliri nana joƴƴini to boña biteɗo CDC woni caisse de dépôt et de consignation ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen député Farba Ngom tawateɗo saaha joni e nder kasso mo refisa ko prisonnier noon ɓurɗo dowlude hande e nder leydi Sénégal kala ñala alkamisa noon ko ñalawma kay dokkaɗo wonande waɗoɓe visite kay aroɓe salminoyde ɓen tawateɓe toon to ɗiɗon kasoji e nder leydi Sénégal oɗo kadi oɗo alkamisa hanki kadi woni tigui Farba Ngom holliri tigui record waɗi record wonde kay hollirde omo jeeya kay e ɓurɓe ɓayde kay tawateɓe nder ɗiɗon kasoji saabu kay ko ari salmindemo hanki toon to kaso révise hono mum meeɗa yiyede kadi e nder leydi Sénégal ɓe ummoriɓe e nder jok leydi he kala ummoriɓe to Fouta ha to jokli leydi he kala arɓe salmindemo e nder Dakar kala hewɓe noon kolliri e kay e nder kaso ha taaridi kaso o kala ko yimɓe kay ko incu yimɓe Allah kewal yimɓe kay waɗi ni wonɓe ɗon ha waktu o gasi tawa keɓani yiidemo ko noon kotiri keɓani yiidemo Allah kewgol yimɓe ha joni e nder ɓen noon e nder ɓen arɓe toon salmindemo holliraɓe tigui aroɓe salmindemo ene tawen tigui halifaɓe diine no fewi ko wayno Serigne Moustapha Lahram Mbacké o noon o yontere ɓennude arini toon salmindemo e duwanademo kadi ñagade kadi nde Allah ɓiltatamo toon on noon taskama tigui ko ɓattiɗo khalifa général des Mourides ko ɓattiɗo khalifa général des Mourides ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha to falde Mbour Gadiagué ko wuuro tawatengo e nder région de Mbour ko toon noon ko babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe jeetati e goho tawi kadi ko cafrowo safaruji fina tawa woni ko wiyete guérisseur traditionnel ko kañum tigui teeɓa tawi o nanggora tigui ko wadde violé suka debbo goto mo sellani jano kay barogal woni baɗo kala saaha ko wiyete épilepsie on noon ko jinnaɓe mum jinnaɓe suka debbo o noon gadduno toon suka debbo o beele kay so tawi omo wawi safrude ɗum caggal ɗum noon nde o yurni o holliri tigui wonde suka debbo o alay saguel noon ma walo ɗon e nder galle he kanko babiraɗo cafro o noon o hoɗi tigui ko koye galle makko mo hodde suddiɓe makko nayo omo jogui 19 ɓiɗɗo
ɗum noon ɗum saabi kay jinnaɓe suka debbo o cikkitaki hen ni kañumenne pellit ɗaccure suka debbo waali ɗon nde noon yi tigui ha pecce jamma skama tigui ko suddiɓe makko kanko ceernajo walla mbiyen on cafraw taw ko safruji fina tawa ko suddiɓe makko kay teski tigui walla tini gulali cattude feewi suka debbo woni wulla kañumen foof jalti noon suka debbo holliri tigui wonde babiraɗo ko janɗo e mum ene waɗi ɗum violé holliri tigui ko ɗaninoɗo ɗoygol cattugol no feewi caggal nde on hokkimo tigui leɗɗe caggal ɗum noon nde o ummi o tawi tigui wonde babiraɗo koko janɗo e makko ɗum noon wanno ko guila ñande jamma jeenayi lewru avril gonɗen ɗum ina gulali noon e jambagu yetti tigui jinnaɓe suka debbo o ko ɓen jinnaɓe noon pellit tigui yaade portori plainte to commissariat on jamma kanko babiraɗo noon ko jeddi ɗum ha sori ladde caggal nde loskoji mbaɗa noon suka debbo nawama tigui to holkistoɓe on fannu woni tigui wiyete gynécologue ɓen tawi tigui wonde suka debbo o tigui ko memaɗo e oɗo saaha joni babiraɗo on tawe tigui e juuɗe laamu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali directeur général banque woni banque mondial woni boña windere biteɗo Wenkeye Jeng o waɗi jillu makko batte tawde jillu mum e nder leydi Mali o joddinoma e hoore jaggoɗo laamu sabbude leydi Mali ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral e gollodiral hakkude boño woni banque mondial hakkude mum e leydi Mali o holliri noon wonde banque mondial kay ene heddi ha joni kay e yidde ɗo sodirde wallodirde e leydi Mali no ƴellutiri o holliri kadi wonde kay ma o holliri kadi maɓe jurnito ko fati kay ko fati financement maɓe jurnito ko fati financement projet tawi ko projet lawol hakkude gawo fade sévaré portefeuille noon actif mo banque mondial yaltini kay fade e leydi Mali e oɗo saaha joni ene qime ha go piccala temedere capanɗe jeeɗiɗi woni 1 milliard walla mbiyana ene 1 milliard 796 millions taw ko halis dollar ɗum noon tawi rondi tigui ko projet ji sappo e jeenayyi taw ko projet ji ɓamtoji e nder leydi Mali en tawatora jonde nde noon hono ministre de l'économie et des finances mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali kedoɗen laamu leydi Mali felliri tigui uddude ha tiiɗa ko fati siège Barrick Gold tawi ko société ƴogo ko fati kanŋe nder leydi he taw ɗon siège noon tawate toon to Bamako ko caɗele noon woni ko wiyete litige foncier kañum tigui woni hakkude mabɓe ha joni ko leydi Mali kedoɗen to rewo leydi Mali ha tengti e gawo to nokkuji kay ha tengti e gawo ko ngakkede carburant mawɗo woni ko tawate toon e oɗo saaha joni nokkuji kewɗi taw ko yewɓe carburant teskama cogguji ɗi ɓeydima hen no fewi ɗum fuɗɗi noon guila ñande sappo e tati lewru avril 2025 gonɗen ɗu kala yesso station de service mo taw garɗa tawata courant musɗo no fewi litre essence kay jarannoɗo 1500 e oɗo saaha joni yona nokkuji ne yeeye ha 2000 tawi ko franc CFA yoga e leyɗe tawateɗe e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali kedoɗen e nder ñande talata sappo joya lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joya mouvement anda biko e gardugol Fatoumata Niane gaddi tigui ballal tawi ko ballal paydingal faade rewɓe wuuro witego faade rewɓe wuuro witego Ambideli noon tawi e nder falde hay ko matériel noon taw ko matériel remru ɗum tigui woni koɓe gaddani rewɓe wuuro ngo beele kayne mbawa ƴellitade hen mbawa tigui wawande koye men e ummade e wasam gollade o rokkiɓe toon noon ko moto pompe wondude awɗele kewɗe wondude engrais yidde anda biko noon ko yo rewɓe yo mbawana koye men yo ummo e wasam gollade ene tawtora cérémonie noon maire commune o wondude yontaɓe diwan yontaɓe wuuro ngo hewɓe mbawi tawtorede cérémonie koɗori kadi weltare men no fewi faade kay e Fatoumata Niane kañum tigui e mouvement mum tawi ko mouvement tigui citoyen politique mo ardi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoen hono mbiruɗen gardini kabaruji men ñande aset sappo e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joya gonɗen ɗo to wuuro witego Sebagou armé koni koɓe leydi Mali e gollidiɓe men ɓe hinde Wagner ɓe mbawi tigui nangude nadde wuuro ngo ɓe nanguino to noon fodde capanɗe jeegomo neɗɗo ɓe jaadi e mumen ɓe nanguino yimɓe hewɓe no fewi kono capanɗe jeegom kay ɓe jaadi e mumen ha ɗo hay goto anda toɓe keedi hay goto anda toɓe nawa tawi kadi ɓen capanɗe jeegomo nangaɓe pop ko fulɓe
toon noon e nder ngoɗon diwan noon e nder on diwan région de Khay noon ko nokku mo groupe de soutien de l'islam et musulman mo ɓuuri wawde dillude kay ɓuuri wawde tawede capanɗe jeegom naɓe foof mbiɗen ko fulɓe ha e oɗo saaha joni noon hay goto anda holtoɓe goni laamu ngu noon ana muuɗi mum kono deeƴi haydara ala taw ko haali hen ha joni ko leydi Mali so numima to leydi Mali koto leydi Benin paaɗen ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ko jihadiste en mbaɗi jangu mumen e nder parc national mo WM tawateɗo to rewo Benin ko famde kala ɓe mbari militaire uji jeetato ɓe mbarmini 13 militaire waɗɓe terroriste laamu ngu noon holliri kañumen wonde 11 terroriste wasi hen pittali mumen ha joni habaruji meɗen ɗemgal pular habaruji men kedde Afrique roɓino kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Boccio. En calmitima Ghali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri teftude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Côte d'Ivoire. Leydi Côte d'Ivoire landa kay démocratique mo Côte d'Ivoire o PDCI ena wayno dey wawi hon toɗɗade Tidjani Thiam yo won kadi gardiɗo kay ƴamonoɓeɓe tawde ko gatogol leydi ndi wona ko 25 lewru octobre ujunnaje ɗiɗi e 25 e ɗum noon e nder convention makko ko kadi woteji maɓɓe ɗi bonno ɗon e nder leydi ndi kala wonno ñande Allah albaare 16 lewru 7 ujunnaje ɗiɗi e 25 kanko noon tawde ko landa ka candidat mum de ko candidat goton e oɗo convention mo mbaɗi e landa ba ɓe mbi wonde ɓe tuɗɗi tan ko Tidjani Thiam wawi kadi won dañde daade 49 piccal 50 e nder temedere wonande kay e nder jincuɗi ndiɓe kay mbaƴƴini ñande alkamisare 17 lewru 7 ujunnaje ɗiɗi e 25 e ɗon mo ala noon e leydi he oɗo saaha ko caggal leydi o woni oɗo vote noon moɓe mbaɗi ene wayno ko lawol kadi ono gadunol wonande kadi ɗowngu tawde ko landaka kono noon ene wayno de kono ko fati noon e kadi ko wiyete course à la magistrature suprême ko ɗum noon ene waɗi lawol tawde ko juutgol ngol poti kadi kono rewde ɗum noon ko hen ɗum ɓe wonno toon to leydi hono Côte d'Ivoire toon to RDC Congo toon dey ene wayno for yasambe o yettima toon to leydi to kanko gardiɗo leydi hono Togo ko nulaɗo kadi keeriɗo ko fate noon e fedde dental leyɗele kono Afrique ngam dogde kay ko wiyete kono masala hakkunde laamu ngu e fedde M23 ɗum noon ene wayno banggue funnague leydi ndi ene wayno de ko dille mawɗo ngu toon kanko noon o ari kay ko ƴewde toon mate mawjudere e gardiɗo toon leydi ndi ɓe mbawa yewtude hen mate kay deƴƴal ene wawa hono arta toon haade toon to RDC Congo ene wayno de e yimɓe kewɓe mbawi kono ruttade e jomum ene ɓen kadi hono majjuɓe toon to RDC ɗo caggal kay e nde kay dañi toon accident e laana mabɓe taw ko ndiyam e ɗum noon ene wayno jagguno kadi tawi ko jeygol toon wonno ko ñande talatare 15 lewru 7 ujunnaje ɗiɗi e 25 ɗum noon toon to banda ga e nder province de Équateur mo banggue rewo leydi ndi ɗum noon waɗi toon tana musude no fewi hewɓe e yimɓe mbawi hono boamade hen ene wayno noon bilan o muusi no fewi wonande société civile o hani ene wawi wi wonde ma won ko ɓuuri temedere e yimɓe 40 ɓen ruttiɓe hen e jomum en Ghali Abouba ko ɗum ɗo dey tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boccio ko Commissar Lobo ngam weltare Ayawo TV. alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe to gonɗon e nder jokli windere kala weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jogui beelema mawɗo teddinirde mon e tintinde mon le 29 avril 2025 woni 29 ndu lewru avril ndu gonɗen ene woni hittande ujunnaje ɗe 25 waɗata jayne nde duuɓi sappo communication jewte juɓɓinade baɗade e nder hen kala ene ɗoftodira mon ɗon gonɗon e jokli windere kala jayde mon weltare TV noon ne bismi mon e nder ɗeɗo hen tongoɗe ɗe jiyaton e nder ngal ɗo hen natal ene hen tongode leydi Sénégal ene hen tongode leydi France ene hen tongode leydi Mauritanie ko ɗe tongode tan fat gonɗe ngal ɗo natal ɓe dokkiri ɓe dokkirani tongode goɗɗe
kala hen tongode ko hakkunde Sar Abdoulaye Sarr e Ghali Abouba e Seydou Abouba ɗum noon ko hakkunde France Mauritanie e Sénégal jiɗɗo wallide jayne nde mbuɗo famɗani million heewani jayne nde en yiɗi dañde kaɗirɗe kese e ñiiɓirɗe kese hakkunde Dakar e Nouakchott ha ɓuura kadi yuɓɓude ha layna laylayti mum ha ɓuura kadi wawde yuɓɓinande mon golle mon ɗum noon kala jiɗɗo wallide jayne nde bisimilla mum yo jokkodire e rehna tongode ene hen Bankili ne hen Wave ne hen kadi wonande ma on ji numéro leydi France o mbawon jokkodirde tongoɗe kala on jarama. Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi Seydi Mbodj Alassane Oumar Mbodj ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men jooɗam jaɓɓiri koto leydi France puɗɗoɗen to leydi France Amérique naaɓe wondude Irak naaɓe e Europe naaɓe e wondude Europe naaɓe ɓe mbaɗi pottital mabɓe hewɓe mabɓe tawi ko responsable mbaddi pottital mabɓe toon to Paris laamorgo leydi France woni mujubu pottital ngal noon ko yidde ƴewde kay e ƴettidde peeje kay no ɓe mbawi dartinirde guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie koto leydi Pakistan paaɗen aljuma hande o Pakistan ajo goto jeeyaɗo kay e leñol wiyeteɓe Ahmadji yiyama tigui fiyama tigui o fiyama piggal musgal no fewi woni waɗi ko wiyete lense yimɓe ñuuki makko kayne piyamo piggal musgal no fewi aljuma hande o to worgo Afghanistan ko hen wasi fittade makko ko islamiste en noon tawi ko extrême droite en kañumen jooɓi fittade makko koto Corée du Nord paaɗen e nder renseignement ji taw ko renseignement américain ji wondude Ukraine ji ɓe tawi tigui e nder wittoji mabɓe wonde fodde kene ɓuura 12 ujunere neɗɗo tawi ko dadiɓe Corée naɓe ene tawe tigui e nder armée leydi Russie tawi ko habtotoɓe wallude leydi Russie haɓade leydi Ukraine ɗum noon koto région biteɗo Cusco Corée du Nord kadi woni leydi arwanidi kay to banggue wawde neldude ko wiyete munition toona to Russie saabu ɓe kolliri wittoji mabɓe kolliri tigui kene ɓuura 15 ujunere conteneur ummima toon to Corée du Nord wawi tigui yettade e nder leydi Russie tawi ko munition woni hen ɗina 15 ujunere conteneur noon iɗi tawe majje kay hakkude 4,2 ha 5,8 million tawi ko munition koto leydi Yemen paaɗen aljuma hande 16 lewru avril rebel Houthis en tawateɓe to leydi Yemen ɓe ɓayyini bila mabɓe saket kay ko fate bombardement mo dowlaji teddude Amérique mo konikoɓe Amérique mbaɗi e mabɓe bilan saket moɓe kolliri ñalawma hande o noon wonde kay ɓe mbaranama 57 neɗɗo waɗi kadi kene ɓuura 120 neɗɗo barmuɓe hen koto leydi Palestine paaɗen défense civile mo Palestine ɓe kolliri wonde kay ɓe mbaranama nder Palestine yimɓe 10 tawi ko famille goto mbaɗama e bombardement mo leydi Israël waɗi ñande mbaɗi kay mbaɗi e mabɓe jamma hanki o 10 waraɓe kala mbiɗen ko yimɓe famille goto ko famille biteɗo Baraka kañum tigui woni bomuɓe hen e bombardement ɗum wayi koto funnague Khan Younes musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on